noddira ko galluje maréchal e Saint-Exupéry nokkuji ɗiɗi konuɗi dental galleji yangaruji jokkodirɗi e parc an mo woɗɗani port mo Dakar ko ɗum waɗi wontuɗi hande Sénégal naaje ala batu waɗitengu so wona sifude ɗerewol mantinegol baylugol ɗeɗo nokkuje ɗiɗi ummorade konu France fewde konu Sénégal e wiide goto e ardiɗo Sénégal hay goto alano e ɗeɗo nokkuje ɗiɗi gila hitande joni e wiide goto e konu France nden heddi ko jonnitude dakaji konu France tati goɗɗi hen goto ko e port woni goɗɗo o ko e wuddu gallure Wakam e tataɓo o ko nokku hetto maaje tawaɗo ka natirgal Dakar to Rufisque so tawi yaltugol mabɓe less jimadi Sénégal ina tabitina jonde ɗimmere gomu dendigu France e Sénégal so sangu ngam yuɓɓinde peeje ngam yaltugol konu France no foti fellidde balɗe garoje dakaji heddiɗi ɗi jonitirte hara no heddi namdal jowitingal e Falcon 50 kalana weyo konu France wonuka ka aéroport mo Dakar mbele ka heddoto ngam jokkude wadde golle ƴewndo awo ngo e njulagu drogue e nder gueɗe goɗɗe no pari yiɗiri ni walla ka nattede France ngal namdal haalaka tawo e wiide woɓɓe e ardiɓe leydi ndi